tanke pullo la manke la gine leydi ni ndi ɓuddata ndi yarata yeeso parce que ɗi wonkiji ittade gila lagine wiya lagine Sékou Touré ari wari koko wari ɗo fop 26 ans makko ko laamu fo hiɗe gandi ɓayi konte ari si ɓuttinde seeɗa troisiéme président iwɗo Fore Dadis Camara in yii himɓe mayɓe ɓen 28 septembre 2009 quatriéme président iwɗo toujours Hot Guinée cinquiéme président Alpha Condé ɓaye wari mo duwano miijitade o anda wayi ko ngol leñol ɗo ɓuri mayde fi o aru ko laamu o waɗat non point d'honneur e yilama makko compte sakkitori ɓe wadde joué de passe pouvoir on hakkude maɓɓe en yii ɓeɗo kadi ɓe ari ɓe ciwlike laamu ko 5 septembre ɓe faminanen ko justice ɓe won wadde alors que ɗon suuti l'injustice on ɗo yade ka leydi meɗen on tanke ala giselu dale laamaki lagine ɓernande ɓuttata fewde walotako billahi parce que so ndaari ɗi sadakaji ɗi CNRD on wadde ɗo fof o dasa de conscience ko ɓe on ɗo wadde fof ko fi tum empêche ko pullon wata ala giselu wataru ko laamu alors que ɓe wawata ɗum noon so yi ala giselu souteni ɓeɗo 5 septembre 2021 ko alors que ɓe ƴetti engagement mo anna allah fo muɗum sifi fi muɗum mo anna allah fo seediti fi muɗum si tawi goɗɗo wondira ni allah noddimo e moƴƴere makko nde o resi si e mayre si tawi o wondira ni allah o ƴetti deftere nde o wondira ni allah o inni o janfata ko janfiki o yiye ko sakkitorta ɗon awa ko enen mbe wawi fenande ko enen mbe wawi holude jaggo mais pour éliminer Cellou Dalein Diallo définitivement dans la lutte politique c'est impossible ça je vous le garantis mi garantisa ni on ɗum non par ce que koko jokkuɗon ɗo ka leydi billahi onon naala guine ñawete ɗon go'o ñawre nden lagine hollinde nafale ko ɗum waɗi ɗon wadde baba ɗum ɗo ko tribune spécial moƴƴinte fimo ɗon ɗi noon ɗi wonnon ɗo wolude CNRD ɗiɗi wonnon wolude ɗo ɗiɗi wonnon wadde ɗo jawle lagine ko inete kon enjeu ko wonnon wadde ɗo payago e moɗon contact o yimɓe sodugol yimɓe sikkon on wawa sodde jaman fou figol on wawata ɗum noon so dari hande fode wuso mo dari mo wakkili ko par ce que ko dignité makko no falata yeyde sina ɗum alangal ɓe afira ala ko yimɓe ɓen régime arɗo o régime taw régime ji feƴƴuɗe ɗi buyenno ɗo no andi alangal contactano fode wuso no dari toujours ɓaw président Cellou Dalein jama si yetama yon accu famodire gonga ñiɓaka leydi men acce famodire jama donc gila ɗo j'assume mes propos CNRD ko ɗiɗi ɓe organise élection libre et transparent ɓe potto kalama si ɓe décide ɗo ɓe présente to candidat si ɓe décide ɗo ɓe légitime Mamadi Dimbo hay si o légitimama billahi Mamadi Dimbo a keren ɓurtata ɓurtay tu on ɗurde ɓurtay tu woni ɗurdude ko honno ono wawi ton sikka on manipulé jama o hande jama o anno weeti jama o yiɗa on on fala impose de Mamadi si noddita ɓaytu nodditama ɗo si manifestation nodditama e fop meɗen immo e yaren kalum nayita yaru ko osata yaru bambe to par ce que les suti wonɓe ɓe warede ko axe wallo yaren direct ha ɓe fermana en kalum par ce que ko enen duwa yade tawayeɓe ka pale lando o yaltay so yahanimo o yaltay par ce que yawgol kalum na ƴettante ɗum visa o yahanemo o yalta o woola piiji ɗiɗi o wona e candidat ma o wonata candidat yaltinemo nder ton few himɓe no jooɗi ɗo no manipulé ɗo no jonne ɗon mbuɗi no ara yenna mawɓe goɗɗo Mamadi Doumbouya so renaki o lanni ukkade puisque non ɓe hollike popularité maɓɓe on jooɗoɗen e sotoɗen ɓe jooɗoɗen en ɓiƴi CNRD ha hewti hande kadi lutti sen unoyeɓe to hiɗe dari ɗe yeɗotirde acce ɗum jama mbeɗe hiide yewtireji moɗon ni fof majji ɗi on non convaincre Mamadi Doumbouya o présente candidat wawata massude o yimo deƴƴi so yi yeeso makko ngon niɓɓitini hew susta ndaare kataji problème di leydi parce que il know qu'il fera tout pour éviter les erreurs de passé alors que o répétit fop moɗum Aliou Ba no sokka e hoore tooñi Aliou Ba mo sokka e hoore tooñi ɓeɓe monsieur taliɓe woni sifade fimu taliɓe wona sifade fimu ɗon oynayi ɓe wuuri selli mais ɓe ala liberté maɓɓe on par ce que fi on nu ɓe darike ɓe dartike e fewno ko ɓe wawi ɗon ɓenni gonka mañi baga leydi andite ɓeɗo fof ko daranino ko fi en fop meɗen ɗum ɗo wawi darude tabita o sayne en fop meɗen immani ɗen hunde no wata empêche de laggi Cellou fi woto laamu billahi ko Allah ɗum wawi ɗum noon kono ɓe sukaɓe CNRD kaka terrain tawen CNRD si sikki ɗannina en fimo on sera debout le CNRD nous a trouvé au terrain ok le rôle de CNRD c'est pas pour venir décapiter les partis politiques ici donc
ko ene dua asimre propose mede ni ko minata responsable be ben fop wata goto hulu wombe be ngadi ka wata goto hulu wata njabu son soda maro jango be fuko ka poubelle ni be warete be on o yidi conseil be wombe be conseil de mamadi yo président candidat ile ngandi be fop mabbe ile andi be fop mabbe puisque non kanko oya o capitaine Sek Camara capitaine Sek Silla jogi element be jogi tibe funeke mengi be siko de mene ngala andu de fibe be ya me andi be fop tum komazo be o mo zero ko be fop mabbe indel mabbe list of mi yeti kam deja mi ara e do mi wola na ndo hala on tigi on ngal lay on anda ha honto sene de billi on anda ha honto sene de yani on anda ha honto sene de sonji à très bientôt for their image min ko minata vive le prédateur dale billahi hay sala gi selu hebi dubi honto te min mede ba mako simen fala me do 5 min me ala le dernier na prédateur dale donc vive le prédateur dale jusqu'à la victoire finale e kadi en dokkay mo kadi ha o lamo himbe buy dawadi no arde do puydi yeten do ara wada piji do ardira be wadi ala gi selu ngal bangal tawirte ngal ji porte ngal be goleterta gayni hande kadi reno de mo janani o parti do ko be wari mo do suspension mi do yewtereji buino addaro billahi yimbe daribe darti inni kambe découragé so découragé ke walline c'est pas obligatoire kono wata on combat to jamais on be wadde combat puisque mi yaltono do mo wadi yewtere par rapport yaltono be inni ben selu dalen hakkune makko laamu gon fotira funnange nan mi yalti mi wadani on no ko inete kon yewtere spécial wobbe go aro to inni mi manque respect wobbe go yalti to ver mi ala situde indel mon acce so jabi reno de moja voilà